assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu musidɓe tedduɓe wawɓe hettade yewtere suudu meɗen kala alet oɗo saaha so yonti min garti e ballal Allah subhanahu wa taala caggal nde julɗen e annabi makko tedduɗo mo jami kise goni duwani ɗen jinnaɓe men jeyɓe sababu men garangal men e oɗo henna aduna duwani ɗen jeyɗo sababu jonde men hande ɗo henna e Walf TV ha mbawin huccodirde e bandiraɓe men kala eɗen kalda e mabɓe e ɗemgal men gam hirjinde koye men ko fate banggue ɓamtare no kewɗen wiide kala saaha ummini suudu men SAS ko développement ko noonne kadi ummini yewtere suudu men ko yidde hirjinde koye men faade e ɓamtare nde tawno so tawi en ɓamtaki ala ko mbawɗen wadde haydara goɗɗum kono eɗen jogui beelema mawɗo hande joɗaden ɗo henna ɗo e immeuble Kébé taw kadi joddiɗen koye président suudu men SAS caggal nde dañoɗen fartaŋe yewtidde e makko bandiraɓe kala kolliti hen keeɓi hen fahamamuyaji mawɗi no fewi kono kadi sikki ala hande kadi eɗen jogui fartaŋe wawde joddade e makko nde tawno e kala saaha saɗa joddo e ganɗo ene haalanma ka andano ene ɓetanma gollal ene ɓetanma miijo ngo poɗɗa wawde hutorade e gurdam ma e kala saaha ɗum wona hunde gasore en jaari dendagal bandiraɓe hettiyankoɓe men e kala saaha noddoɓe ne kollitta beelema mumen ko noonne kadi nottotoɓe e kala saaha ko mbatten ko caggal yiyande mumen ko hunde wande fayida ɓamtore en nawrode en yeeso e kala saaha ɗum noon sikki ala so wona hande amin jooɗi ɗo henna min e musidɗo men biyeteɗo Amadou Issa Kane taw kadi ganduɗa ko goto keptinaɗo e nder ayawo jayde Walfadjri gonɗo to Matam kono hande taweteɗo hen eɗen jooɗiɗo hen e président min dokka konngol président salmina bandiraɓe min gartama président Alhaji Abdourahmani Ka hoorejo suudu men SAS ummin ɗum ko développement min calmini min juurima. Bismillah rahmani rahim. Sar Abdoulaye caggal de jettuɗen Allah julɗen Seydina Muhammad alayhi salatu wassalam jettuɗen jinnaɓe men miɗon wiya assalamu aleykum wa rahmatullah. Sar Abdoulaye miɗon salmina an gondejo ma Amadou Issa Kane miɗo salmina kadi suudu men SAS fof miɗo salmina kala yeeɓoɓe émission Walfadjri o émission suudu men SAS neɗɗo hen ɗo woni hen gorko hen debbo hen fof miɗum salmina miɗum yetta miɗum jaara. A jarama président suudu men SAS sikki ala hande ma on kumpito gueɗe kewɗe ko fate banggue gurdam oɗo saaha ko gonɗen e dow mum kono ma en dokku konngol musidɗo men Amadou Issa Kane calminali makko e artude mo e président suudu men SAS. Sar Abdoulaye Sar Allah jarama a jarama a salminama ha wuuɗi gongo eɗen ɗo joddi e Elhaj Abdourahmane Ka kañum woni gardiɗo suudu meɗen SAS. Elhaj Abdourahmane Ka caggal nde min calminma amin mbiya a addiɗo hen miijo moƴƴo woni wiyete ko suudu men SAS. Haalpulaar en walla Fuutankoɓe walla Sénégal en ganduno hanki ko fedde kono hande a addi ko wiyete société sen kaali noon société ene adda ɓamtare noon no yimɓe kewiri ni immoto ko e junngo jomum beele aɗa wawi hande artande en holko woni société caggal kay eɗen gandi société o suudu men ene yerliti ko fati e ndema awo e gaynaka. Jarama Amadou Issa Kane a yettama jarama question posɗa o société waɗi ko fannuji ɗiɗi wadde créé société a darnude société jiida jamanu mo gonɗen hande technologie o ɗo yettiɗo haɗa wawi wa créé société a nder 48 heures hokkuma yiru hande sahi Apix haɗa wawi wat créé société a nder 48 heures ɗum ko créé wiyete darnude société ɗum ko goɗɗum namni par ce que créé société namni ko capital goto tawi ko société mbatta créé mbiya société o ko GIE mbatta walla ko SA mbatta itta capital ngalu mbiya ko ta société waɗe nder 48 heures mais tawi ko darnude société ɗum namni ko ngaluji tati ɗi jiida yimɓe heeɓe paamayi ɗum darnude société woni wadde société mo ganduɗa o société o emo wawi wuur duuɓi temedere duuɓi ujunere société ji mawɗi ɗi nanata ɗi ɗum wona créé société kuɗi darnaɗi société si ka ɗum darna premièrement hen namni président tawi ka darnowo ɗum président o hina namni jogo carte visite ko wiyete ko carte visite andede
deuxièmement hina namni nommede directeur général ganduɗo ko woni société ɗum ko directeur o taw directeur o kadi hombo jogii ko wiyete ko carte visite hombo andi kadi ko woni société troisième o woni ngalu o société darnete namni ko capital uji tati ɗiɗo capital uji tati so ɗi ndendi haa ɗi pari a darni société o président o so darni société ha pari nomi directeur o okkat directeur o woppa ɗum waɗa golle mum kono o watta mu yitere o ƴeewa ko o gollata ko ɗum woni darnude société ɗum jiida a wadde créé société enen noon gonɗen ko darnude société ɗum miɗa yiɗi yimɓe paama ɗum eyi beele hannde eɗen mbaawi walla so tawi eɗe waawi artande en holno société o jogorte caggal kay so darnaama haa pari société no jogorte si tawi comme société mo cuɓiɗen ɗo SAS ko ɗo tawɗen ɗum ça veut dire société ji battiɗɗi fof tawataako heno ɗo ko looda waɗi ɗum renndi lesɗele ndenndi mbi ko oɗo loi liggorten oɗo texte liggorten mais ko serndi enen ko ngadduɗen ko wona to droit to serndi ko no ɗum waara hono woni ɗum ƴetta aynaaɓe remooɓe a fijiram golle a awooɓe ndendina mbadda ɗum société man mbaɗɗen ɗo hannde suudu men SAS ko société mo ngannduɗaa vraiment pour min ko daña ko hen no heewi kadi société o no riche par ce que société o ronni culture uji ɗi jiida gooto fof ƴette goɗɗo he so ƴeewi hannde gawowo a ndema a gaynaaka a fijiram golle ɗe no ceerti alaa meɗɗo waɗ renndinde ɓe kono mbaɗɗen ni kadi en ƴetti kadi société o ndenndinɗen leƴƴi ɗi jiida non seulement en ndenndini mecce ɗe jiida mais ndenndinɗen kadi leƴƴi ɗi jiida gooto fof jannge goɗɗo he culture kadi nannuɗen heen seeremɓe men jogiɗen ko société 10 société mo ngannduɗaa mo waɗi seeremɓe men no waɗi remooɓe men no waɗi aynaaɓe men no waɗi awooɓe men no waɗi fijiram golle en no waɗi kadi ko ngannduɗaa ko fina tawa men culture men fof renndina waɗa société ɗum woni suudu men SAS gonɗen ko darnude ɗum a nder darnugol he nde njaaɗen daaro mbaɗɗen assemblée général jagguno ɗen ko yo waɗe lebbi ɗiɗi a nder lebbi ɗum ko jaggugol wona heno okke a nder lebbi ɗiɗi he corona ari mais société o loi hembo okki en pour heɗen pour darnen lebbi 24 duuɓi ɗiɗi ɗum ko loi okki en wona ma Samba okki en wona ma Demba a nder darnugol he nen gonɗen kono a nder darnugol he en jii hen gartam kewɗam en jii hen nafoore mawde par ce que culture aji leƴƴi ɗi fof ndendi jaɓi société o de nodduɗen vraiment mbeɗa yetta notiɓɓe société he fof mi yi darne maɓɓe mbeɗa yetta kadi équipe mo liggondirani o taariɓemi ɓe neɗɗo hen fof holliri homba société he 100% waɗi hen sah waɗɓe plus que 100% goppat galleji maɓɓe jahana kerjina na kaala ɗum ɗon eɗen hen jetta Allah eɗen juula seydina Muhammad alayhi salatu wassalam eɗen jetta jinnaɓe men heɗen ɓe jetta gonɗen hannde ko darnude société so en jeeyi noon ha udduɗen sombo uddama président o nomboto ko directeur général o noon naɓata dognata liggey société o a nder directeur he hombo jogui droit nomde ko wiyete ko directeur marketing hombo jogui droit ƴewde technicien mo ngannduɗa moccere fof mbo société o sohli wat soit technicien o woni ko nder men soit o ƴeewoyat ɗum mbo mbokka e men yoɓe waɗa ɗum technicien société technicien no waɗi ko waɗi ɗum lié à société kanko contrat waɗi ɗum lié bon an ka ingénieur miɗen cohli wat usine moccere ingénieur mo mbatta o ƴetteɗa pour ɗum technicien noon ko joguiɗo o société wiya ɗum ko ni cohlumi technicien o ne homo jogui droit wiye ɗum siki en mbaari ni ɓuri feew si tawi henanima directeur o waɗa siki henanaki ɗum ko technicien o wiya waɗanam ko mbimami ko technicien ko ndigal heddoto a directeur mum directeur o andi e ko yiɗani société o andi no rondini société o kam ƴeewata technicien bawɗo wat ko sohli ko kono technicien o wona kam décide place directeur ko directeur wiya ɗum ko ni cohlirmi ko ni
technicien o noon on mbo wawi a nder gandal mo wi ɗum ko si en mbaɗi ni ɓuuri directeur o ƴeewa tawi ko ɗum ɓuuri ɓe mbaɗa ɗum ɗon laaɓi tigi tigi ko gongo alaji Abdourahmane Ka kam ardi suudu men kam joddiɗen ɗo ɗon laaɓi teɗen nganndi kadi suudu men ko ɓamtare tan ummini ɗum e développement teɗen nganndi kadi ko wallude kadi le mawɗo leydi ndi ko fati e plan Sénégal émergent eɗen nganndi kanko ne koye développement kanko umminimo kanko le président de la république son excellence Macky Sall beele hannde eɗen mbawi wiide société ji fof ko gootum walla so tawi wonko serdiɓe société ji wona gootum ɗokkuma yeru société mo joguiɗen o hemba seere société ji kewɗi kadi société mo joguiɗen hannde SAS hina seere siki en jeehi hay en mbaɗoy ngalu banque men par ce que société jogoto ko directeur jogo directeur marketing ɓen doknat société o a président maɓɓe ɓen cuɓoto technicien ɓe liggoto mais directeur o président o mbo sohli directeur mo ngannduɗa mbo ala complexe woni directeur mo ngannduɗa o ala kulal nder mum ça veut dire yiɗa ƴettu ɓurɗo ɗum gandal président sohli ko directeur mo ngannduɗa ala complexe sombo anndi siko wiyama yo waɗ ɗum o alana ɗum gandal o ƴeewo jogni ɗum gandal waɗa ɗum haɗa anndi bone société fof ko ƴetta neɗɗo baɗɗo égoïste pour hoore mum tan mi tottuma hannde ngalu société men suudu men SAS ɗum miɗa yiɗi heɗotoɓe keɗo ɗum ko moƴƴi kalanmi ko si tawi en coodi action ŋaji siko en darnino lebbi ɗiɗi premiére ɗi udduɗen siko société o dañi temedere capanɗe 96 ko min jeeyi mais wona ɗum cohlumi mi sohla société o yimɓe tampa liggo tawa siko liggate ko fof gartam ɗam fof min jeeyi temedere fof min jeeyi capanɗe 96 buuɗi nayi keddiɗi ɗi yimɓe woɓɓe pecce wona ɗum cohlumi si tawi noon ka égoïste a yawnoto udda mbiya société ko liggi fof ko min jeeyi mais min won ɗum iminaji immanimmi société o yimɓe mbaɗa feere ha ngalu o heewa si ngalu o heewi min mi daña hen min hooram 10% walla 5% ko ɗum immanimi ɗum taki président no sohli directeur baɗɗo sup mbo wona égoïste mbo ƴeewa tan intérêt mum goo ɗiɗi kadi wi o kaɗa anndi si tawi ka baɗɗo égoïste no yaaji ina wawi yahru to ngalu ina wawi yahru to gandal ina wawi yahru to fof sa woni égoïste joni hay sa woni ganda a yiɗa ganda hono ma a jogoto complexe mbiyata ko an tan andi donc kala ko ganduɗa woto ganduɗo ko ɓuri ɗum min ko seeɗo ko gandumi société yimɓe kala ko goto wawi ɗiɗo so ndendi ɓuri kadi ko gandumi ko seeɗa société kala ko yimɓe sappo ndendi ɓuri barke ko goto jogui donc min hande société suudu men SAS cohlumi siko ngalu o si société o no liggano gartam ɗam no ara yomi hen dañ 10% 5% mi wonay ɗo pour kala ko société o liggi taw ko min ƴettata so min paami président firti ko so tawi suudu men SAS uddino e lebbi ɗiɗi walla uddino e lebbi nayyi ko a wonata majoritaire o min wonata majoritaire 96%. 96% temedere fof capanɗe 96 min jeyata si société o dañi gartam si tawi ko ɗum min sohlani mbiɗa waɗa société mo sohlani ngam moƴƴere maɗa yidde moni kala daña hen jeeyi sababu alay saago eeriɗa yimɓe yoɓe cood action ngaji mabɓe beele kamɓene wooda koɓe dañani hen ɗum jeeyi sababu mbiɗa yo immor less faye dow président suudu men SAS ko société o miijo ngo ari woni joni hitande fawde seeɗa hitande tan e lewru walla lebbi ɗiɗi gilnden ha oɗo saaha mo gonɗen holno ɗum joguira gila nden eɗen jetta Allah Sara Abdoullahi eɗen juula Seydina Mouhammad alayhi salatu wassalam eɗen jetta jinnaɓe men ɗum jogora ko hunde nde ganduɗa rewde lawol wondude juɓɓudi wondude ko lawol okki en ko loi kadi okki en woni ɗum société o comptaji ɗi ko indam woni toon min président o Gadiel Ka signature am woni toon signature ma Samba ala toon signature ma Demba ala toon mais chaque période mi tirat comptaji ɗi mi totto commission de surveillance mi totto coordinateur national mi wiwoɓe yoɓe ƴeew
ɓe njiyat tan koko naati ɓe njiya ko yalti ɗum ko goo ɗiɗi yimɓe no continue ne liggo suudu men SAS heɓe pindina yimɓe ɓe pour ɓe ngaro ɓe jeeye suudu men SAS par ce que ko darneten ko ɗum génération koko nafata hande men a janga men ko ɗum taki wona hina heña sohla ko sika darima wawna train métro andi métro sika ɗum fewna a fewnat ɗum ha para waguji ɗi pewna rayo pewna courant naɓowo ɗum o sa tegi ɗum hante train he chauffeur o ko forma tan kono ko métro o naɓat hoorema ɗum woni ko darna mi hokkuma yeru bâtiment sika ɗum waɗa ma mbaɗa fondation bâtiment baɗaɗo fondation 2 étages jiida bâtiment batteɗo fondation 30 étages gonɗen ko darnude société ji guurowo duuɓi 90 loi o okki en a nder darnugol he ko lebbi 24 en mbaɗi consommé lebbi 13 heɗen keddori lebbi en mbaɗi consommé lebbi 13 heɗen keddori lebbi 11 lebbi 24 jogiɗen droit a nder hen suudu men SAS no waɗi gartam hande no heewi sa ƴeewi hande ɓe renduɓe suudu men SAS yontaɓe leñol men fof ɓene suudu men SAS dibiteji men maire uji men seremɓe men anduɓe men alɗuɓe men fof ndenni suudu men SAS hande ɗo kalaten ɗo miɗo layda société ji 3 assurance heɓe paadi pour nadde suudu men SAS heɓe kam namni business plan o boni waɗe miɗen hen joni para si Allah jaaɓi ɓen kadi naata hen a nder ɗum eɗen jetta président Macky Sall eɗen jetta gouvernement mum équipe mum fof heɓe en balla heɓe men gondi eɗen ɗum en jetta par ce que enen fof immini en hono mbatten liggoɗen lesdi men hono mbatten liggoɗen Afrique men par ce que enen pewnanta koye men lesdi men ko ɗum gonɗen a jarama président ɗo hen laaɓi latti société ko hunde mawde a haali darnude société e wadde créer société wona gotum ɗo hen laaɓi kadi luwani rokki en yaade ha lebbi 14 lebbi 24 en jaafo ɗon lebbi 24 namdal en jii oɗo corona ko ari ko société yi kewɗi hande doole men gustima mbete oɗo saaha mo gonɗen en tant que président suudu men SAS gadduɗo ngoɗo miijo heeso oɗon jogui kesamago wawgo yaadude ɓoggi karalle ha wawa garɗinde société toon yaada e jamanu eyyi ko ɗum gonɗen fewnude han andi sa ƴeewi hande société ji bannoji duuɓi sappo duuɓi 20 a ɓeli jogui probléme à cause dak corona o sa ƴeewi corona o wona Sénégal tan aduna o foof a nder ɗum noon haɗa andi accident siko waɗi oto hewɓe ƴewto ko accident o mais wona accident o ƴewete ɗum addi constat aɗa andi ko addi constat ko ƴewde pourquoi accident waɗi kono so wonano ɗum constat waɗetake mais hewɓe noon siko accident waɗi accident o tan ɓe ƴewata addi constat ko ƴewde eko sababi accident o corona o hina jeeya ko tardini yimɓe ɓe hina jeeya ko tardini golle a nder corona o noon malgré mbo tardani mais mbo findani yimɓe mbawa wat programme jangga si corona goɗɗo ari tawa heɓe mbaɗ ɗum préparé ɗum noon ko côté fof hande eɗen jetta Allah wotko ganduɗen société en mbiyata enen gandi fof kono wotko ganduɗen hen Allah no okki en société ji aduna ɗi ɓurɗi mawni tawi koɗi sappo eɗen hen jottodiri e tata tawi koɗi sappo mbimami aduna o wiyayima Sénégal donc ɗum eɗen hen jetta Allah Allah no okki en relation neɗɗo fof hombo en okkicir eɗen ɗum okkicir donc eɗen noon jetta partenaire uji men ɗi actionnaire en ɓe yoɓe gona actionnaire heɓorɓe ar fof enen ɓe yoɓe gara suudu men SAS eyyi président Gadiel Ka ɗon laaɓi ceer en gartat tan a haaɗiɗo hen société ɗi mawɗi beele hande oɗon jogui miijo janggo wadde joggo e faandu e société ji mawɗi ɗon ɗi mbiɗa joni joni jarama Amadou Issa Kane jangga si tawi société ji mawɗi gari jiiɗi renda amen min calata condition tawa ko min mbaɗata ko a juɓɓude nde min tagi ko société o imma si tawi ɓe jaaɓi yantude e ɗum miɗen mbawi liggodirde maɓɓe par ce que wotko taki amen imma société o takkima imma suudu men SAS takkima imma ko ndema gaynaka awa fijiram golle kala société noon jiɗɗo ar renda amen a ndin juɓɓudi min calata ɗum
eɗen gandi kadi société suudu men hannde tacci keerol fayi Gambie fayi dowlo Mauritanie fayi ha dowlo Mali ha dowlo Europe beele janngo e jaam so ɗum ɓurtata doole ha donkon walla holno mbaɗirtol janngo ha mbawon liggudade e ɗiɗo leyɗele fof Amadou Issa Kane Allah jarama ɗum hina jeeya ko moƴƴe société moƴƴi ko tacca keerol hande sa ƴeewi suudu men SAS ko puɗɗen ko hande ko lebbi 13 hitande a lewru kono hande kala ɗo jaaɗa aduna on sa wi suudu men SAS na anda si jaaɗa ko dowlaji Amérique si jaaɗa ko Canada si jaaɗa ko Europe eɗen toon jogui actionnaire en soɗɓe action ngaji wonɓe toon si suudu men SAS woɗɗo yettoto kala ɗo jaaɗa eɗen suudu men SAS no foti ɗon foti jogam marque ko wayno transport tawa ko suudu men SAS joyi auto ji ɗi tawa heeɗi ɗo Sénégal heeɗi Mauritanie heeɗi Mali heeɗi kala ɗo jaaɗa ko wayno ndema eɗen mbawi rem jogoɗen marque men suudu men SAS tawa ndema ko no yeeye ha Europe dowlaji Amérique Europe ɗum suudu men SAS ne yiɗi ɗum par ce que hande suudu men SAS sohli ko arde hono raison goto namno ɗon 10 000 hectares reme 10 000 hectares sa waɗi ɗum soble hono foti tonnuji dañata a nder hectare goto sa ƴeewi famɗi ma a liggini yimɓe ɗiɗo si tawi ko 10 000 hectares hono foti ampule wawi mbatta créé on raison ɗum ɗon fof hina jeeya ko suudu men yiɗi wat ina yiɗi wat fermaji ganduɗa ko abbe kosam waɗe fromage waɗe yaourt waɗe ganduɗa condi tawa en jiggoyta kosam enen pewnanta koye men ha mbatten tottu lesɗele goɗɗe suudu men SAS ko ɗum immini ɗum ko jokkere enɗam ngalu wawa daña gaga jokkere enɗam ala haɗa andi yimɓe heɓe mbasi faamu ngalu a dañal a capital ngalu ko ɗum yimɓe sa dañi yimɓe dañi ngalu capital ɗum ko kalis donc société men mbo mbatten o take mo ɓuro dara take ɓurme hen mbo joga yakar ko sekkuɓe ɗum ɓe woni innama aade kala ko innama aade en nanodiri ndendi si mbaɗi marsat ɗi société ji jiyata ɗo no kaale baɗɗi duuɓi ko yimɓe hono men mbaɗi donc ɗum noon immini suudu men SAS te min miɗo gumi suudu men SAS ma a yaha ha kala ɗo jaaɗa aduna he ma nan suudu men SAS no haale inchallah par ce que ɗum woni ko darnaten ko ɗum woni yidde men eɗen jogui wawi ɗum wat jogueɓe gandal ngal eɗen jogui yarlete pour hiɗum en tout cas e ɗum woni elle men kadi heddi ko noon goppen ɗum jungo Allah ko adi eɗen totta Alaji Abdoulaye Sarr konngol eɗen gandi société kadi jogui ko bureau no woodi président an wiide joni président directeur général ene woodi kadi ko wiyete conseil de surveillance hol rapport hakkude conseil de surveillance e président o walla e bureau go conseil de surveillance ɓen ko miɗoɓe salmina donc heɗen jogui conseil de surveillance yimɓe moƴɓe yimɓe ɓe ganduɗa daraniɓe lesdi maɓɓe daraniɓe leñol maɓɓe woni conseil de surveillance men ko yimɓe moƴɓe joguiɗen par ce que joguiɗen toon ko député ji maire uji avocat ji yimɓe qualité goni toon yontaɓe leñol men seremɓe men foof heɓe conseil de surveillance woni heɓe ndenata société o heɓe goni présentation actionnaire en ɓe soɗɓe action heɓe conseil de surveillance renanta ɗumen ngalu o président o siko homba liggo ina waɗi ko ganduɗa ko mi ɗum wawi waɗ mi namta conseil de surveillance mais no waɗi ko ganduɗa il faut mi namnoɓe somi yiino hande sood siège de société o watte taw ko bâtiment siège sodate il faut mi namnoɓe conseil de surveillance mi namnoɓe hen ha heɓe foof ɓe nanodira min nanodira ɗum si wayi hande miɗen jiiɗi waɗ usine woɗɗo monta o tolnoto il faut mi namno conseil de surveillance ha ɓe mbaɗa walide minen fof min nanodira hen e hol rapport hakkude mabɓe e commission technique o commission technique ala rapport à conseil de surveillance commission technique jogui rapport ko président et directeur général société o min somi nomi directeur général a nder cabinet mbiɗa jogui rapport technicien ɓe gondani mais directeur o minne mi woppat ɗum liggo addanami résultat
a nder liggugol he kamam kam wawi wat proposé miɗa yiɗi ƴettu kaari miɗa hooli kaari mi ƴeewa si tawi min nandiri o ƴetta ɗum walla min mi waɗa proposé yo ƴettu o ƴetta technicien santete liggeey technicien mi hokkuma yeru ko neɗɗo mo ganduɗa tottete ko ordre yo wat a nder ordre hen noon homomo wawi wi ni no tottirɗa mi sikku so en mbaɗi ni ɓuuri feew directeur o ne moƴƴi taw wala complexe wiide siko technicien o hokki ɗum hakkillagal mum si tawi andi ɗum no nafa société o foti ko jabde kono noon ko directeur o décide ko ɗum watte walla wona ɗum technicien wawa décide santete mais technicien no tottira koseji kono wawa décide ala société gonɗa aduna ɗo technicien décide technicien wiyete ko waɗa wiye woppu woppa so on nanodiri ɗum waɗa so on nanodiray itta contrat mum par ce que technicien contrat waɗi ɗum liye hakkude mum société commission de surveillance noon ɓen ko actionnaire en ɓe mbaɗi pour ɓe ndena société o donc ayi jiiɗa différent mi waɗi différent voilà président a jarama golle ma jooɗi peewi ɗo hen nannima eɗen jara e lebbi sappo e tati gila miijo ngo ari ha yettiɗo a itti seteji timmuɗi kadi a yetti a jaari ɓen daari ɓeɗe kirjina jamma ñalawma gilden ha yettiɗo henna mbete a yi kene jaggi ɓernde ma hande so wiyama société o fuɗɗima tan wonɓe ganduɗa ɓe ene mbawi jokkade hen walla ene mbawi gollade ɗum e ɗum ɗo déjà taw wona eɗen paggoyo e ɗum ɗo déjà waɗama ha paari eɗen jogui technicien ɓe ganduɗa hande somi wiɓe subaka eɗen ɗum mbawi wat tan ɓe mbaɗa eɗen jogui commission technique mo ganduɗa machallah yimɓe anduɓe koye moƴƴe ɓe ganduɗa ko miɗo ɓe wawi waɗ hen cité quelques yimɓe bon ko eɗen toon jogui coordinateur mabɓe ko Moydou Ngoura eɗen jogui Moustapha Dia mo ganduɗa kala ko woni banggal kosam kam Aliou Ba eɓe ɗum mbawi addan professeur Demba Sow sa wiɓe hande kala ko woni kosam ɓe gaddan sa yeehi to banggue ndema sa namnima ko huuɗo nema hande ko wayno Mody Sow ko cohluɗa fof o addan sa yeehi to banggue lesdi hakkude ndema a aynaka eɗen jogui professeur Fari Silata Ka président tabital Pulaw ko men wondi suudu men SAS ko eɗen jogui machallah sukaɓe wonɓe less ɓe ganduɗa ko waɗɓe karan janggoɓe anduɓe somi wi subaka ɗum mbaɗten ɗum waɗe ɗum heɗen hen jetta Allah président eɗen jara e lebbi sappo e tati ko suudu men fuɗɗi gilden ha hande aɗa andi eɗen en ɓuurani andude société ɓuuri andude ko fedde gilden ha oɗon saaha mo gonɗen yimɓe hewɓe eɗen nana ene mbiya foti fuɗɗade foti uddude foti wade dani henna oɗo saaha hol konngol ngol joganiɗa ɓen soɗɓe action ngaji ne jooɗi ɓen ɗon d' abord ɓe soɗɓe action ngaji miɗoɓe yetto miɗoɓe jaara par ce que sa ƴeewi soɗɓe action ngaji heewawi sah mi nana heeɓe kaala en général ɓe kewawi koɓe namnoto kono miɗoɓe yetto miɗoɓe jaara de noddume ɓe gaari ɓe coodi action ngaji kadi ɓe gonde patience par ce que ɓe gowawi société ɗum ɗon miɗoɓe hen yetta société fuɗɗama somi nani yimɓe ɓe hoode poɗɗeten ɗum jakata kam société o koko fuɗɗa ñande miijo ngo waɗa yaltina ñande hen fuɗɗa jirluji batteɗi ɗum ko liggey technicien en ɓe koɓe liggoto ko ɗum ko liggey business pala batteɗi ɗum ko liggey commission de surveillance ko mbaɗata ko ɗum ko liggey en jawti puɗɗade wiyete ka hode uddeten kono e fuɗɗade ka yawtama hode uddeten noon ɗum gonɗen wadde par ce que jiɗɗen ko mbimami ko nani Sar Abdoullahi hande heɗen jillo ngaalu mi wiyama société darnateɗo a créé société jiida société darnateɗo namdi ko capital uji tati mi haalani on ɗum nane capital premièrement président o yo jogo carte visite ande deuxiéme directeur o général o yo jogo carte visite anda ko woni société troisiéme o ngaalu o kalis o hande heɗen jiiɗi renndil ngaalu par ce que jiɗɗen ko wat wona so wadde ko ganduɗa ko ɗum ɗo neɗɗo goto no wawi ɗum wat si tawi ko ɗum sohlano société cohlu en wat ko société guurowo duuɓi 90 ɗum gonɗen e darnude Allah walli en noon yontaɓe lesdi ndi yo wonɓe ɗo wonɓe caggal lesdi foof ɓe ngari ɓe naate société ɓe gaddi jawdi maɓɓe ɓe gaddi hakkillagal maɓɓe en noddi kadi joguiɗo yo mbo ala sa nani mbimi mbo ala yo ara yo mbo an aɗa wawi was joga mais tawa jogui ɓima omo jogui gandal no sohla gandal ngal no sohla gara société oɗo wotko andi en ganda heɗen cohli gandal mum ara jeeya société kadi ko fewnete ko sa ele woni actionnaire société mbiɗa nana ɓe mbiye siko hoɗo fuɗɗete beele gaynako walla ndema
kala jeyaɗo action ko fuɗɗa fof haɗa hen bokki il faut ɓe ngarno société kala hen ɗo fuɗɗi goɗɗo on bokki hen ko ɗum woni société hande noon gonɗen ko darnude gonɗen ko yillade ngaluuji sikki en poɗɗeɗen ko yimɓe jiyata poɗɗeɗen ko yahata ko ganduɗa ko yimɓe jiyata no memo no wuuro no yaha wona tan fuɗɗe wi'a fuɗɗama ni wona ɗum cohluɗen cohlu tawino ko ɗum ko créé société mbatten enen en darnat société voilà mboɗo nana no yimɓe fulɓe ne mbiya hunde so jibinama joni joni mawni joni joni tan mayata nde ko firti ko alay sago wuura persida lebbi sappo e tati wona hunde wemde a waɗi jilluji a yeehi e banggueji kala tena haali ɗo hen no wonde gomuji toɗɗaɗi e goɗɗum ɗum ɗon ko société o yoɓataɓe walla ala ɓe fof ɓe arɓe koɓe yarleteɓe heɓe liggo ɓe gomuji jahuji ɗi mais oto yahata ndiyam naɓata oto kala déplacement waɗi ko min ittatomi waɗa société fuɗɗa ko hande ala meɗɗo mbiɗo min ndaɗo wallitor ɗum on ala ko société fuɗɗi ko joni ka waɗate fof ko min waɗata ha ɗo ɗo gonɗen hina kam ɗum jarani mbiɗa yarlati ko jogimi ko fof mi waɗɗuma société he par ce que mbiɗa gumi société o mbiɗa gumi ko mbaɗanmi ko mbiɗa andi ko mbaɗanmi ko mbiɗa andi ɗo ndodimi inchallah heddo toon noon goppen ɗum e junggo Allah aɗa andi fulɓe wotko kaali fulɓe mbi jeddi guittata yaware masinankoɓe mbi jeddi gaddat hutare golle ɓuuri haala ɗum tagi miɗa nodda société o yoɓe gon neɗɗo ça veut dire neɗɗo kala ɗo muuse mum goɗɗum ɗum tinat yoɓe jiid yummoɓe jiida baaba soɓe korima won neɗɗo yoɓe gon kurus woni société o kurus aɗa andi rendini ñaaƴɗe ko ɓoggol ngol si taƴiɗe caro donc si en mbawa won neɗɗo ne yoɓe etoɓe gono kurus société o rendini en gartam société o ko gartam men enen fof kala ko ari hen kala actionnaire yiyata hen gartam kadi miɗa yiɗi yimɓe paama société sa woni actionnaire société aɗa jogui droit de beeleɗa fof jeeya action ma ɗiɗo société ji goɗɗi actuellement haɗi société neɗɗo won actionnaire duuɓi sappo duuɓi nogas yeeya action mum pourtant yiɗi goodi ɗum bonnata société neɗɗo wonde société yalta société bonnata société ɗum ko ɗo tawɗen ɗum ɗo goppaten ɗum siko neɗɗo woni actionnaire mi tottuma sar yeru gona actionnaire coɗana ɓiɓɓe ma jaɓoye ɓe wi a min papa min action walama action am ko padanmi ko mbiɗa heeɓa dividende par hitande goɗɗum ɓuranimi omo jogui droit yeyde action mum kala gonɗa société coɗ action jiɗɗo yeey action mum mbiɗa nodda kala raison mbo o jeeya yo waɗ feere yaha coordinateur o gonɗo toon par ce que heɗen jogui 14 raison eɗen jogui 14 coordinateur eɗen jogui étranger Europe dowlaji Amérique Canada eɗen jogui représentant kala jiɗɗo yeey action mum yo yaha coordinateur gonɗo ɗon wi mbiɗa yiɗi yeey action am en tout cas min mi yiɗa sot action si tawi goɗɗo ene yiɗi sot par ce que mi yiɗa ɓuur société he si tawi goɗɗo ombo sohli gonɗa nder société mi woppat o sooda mais si ala coɗɗo kala jeeyowo min mi sooda kono sende kono sagam kala jaltowo taw ko goɗɗo soodi par ce que mi yiɗa gartam société o fof no arta e maɗa voilà Amadou Issa eyyi alaji gajjel ka en calmini kadi Sénégal naaɓe fof en calmini kadi PDG président suudu men SAS e question mo namdoɗen tan président o est ce que kanko tan waɗata gérer société o fof walla omo liggodo e wonɓe bureau ɓe non si société o yeehi ha uddi société si yeehi uddi ko directeur o dofnata société o président o hettoto tan ko ƴeewato no walliri directeur o ƴeewono ko naɓat société o yeesa kono ko directeur o dofnata société o kadi directeur o ne président okkat ɗum liberté pour wawa ligga société o wona tan noma directeur subaka foof mbiya ɗum hey ko ni ɗo ƴeewata wona non directeur o sa nomi ɗum a woppat ɗum o liggo mais no waɗi noon président o jogoto yimɓe mum ɓe ganduɗa a nder hitande peut être laabi tati siko heewi woni 4 mois fof joɗɗa directeur e haalanoɓe projet ji jogui no liggorto walla 6 mois laabi ɗiɗi e hitande walla laabi siko heewi laabi tati siko famɗi laabi ɗiɗi o haala société o no yarata no liggorto si tawi joni usine no waɗe société o nomato ko wiyete ko chef de chantier ɗum ko directeur o ƴettata on décision kam président Moulay Data mbiya ko on décision en jogu waɗat suivre chantier o ko noon société yarata mbeɗa ɗo jogui hande erago mo erotoɗa Sénégal naaɓe beele ha mbawa kadi
nangude ɗum kadi ha wona ɓamtare tigi tigi e koye mumen. hande mi wona Sénégal tan miɗa ƴeero ɓiɓɓe Afrique fof yo ngar jagga société o société maɓɓe ko jeyɗa a fadata ha noddeɗa kala ɓiɓɓe africain min ɗum nodde société en calaki hen tubaka ara bokka hen en calaki naar bokka hen mais immini société o ko Afrique ɗum en ngala hen complexe en ngala hen kulol immini bo ko pour enen ɓiɓɓe Afrique liggoɗen lesɗele men kono en calaki tubaka ara wona partenaire men en calaki naar ara wona partenaire men en calaki ɗum suudu men SAS ari ko ittude majjere ari ko ittude basal ari ko jokkude enɗam yimɓe jiida yomma jiida baaba jiida vision ƴeewa ko nafata ɗumen hande e jannga ƴeewa mbaɗa feere ha sukaɓe jangga liggey mbawana koye maɓɓe ɗum woni suudu men SAS. Président a arti ko fate banggue ndema e awa e gaynako e fitram golle sa huccite gaynako a wi ɗum action walla demowo walla gawowo saaha ene weño seeɗa saaha ɓe ɓuuri wawde tigui rigui wiide ko hol gartamam hen gaynako dewɗo e jawdi mum ene rewa temedere nagge walla temedde ɗiɗi sa wi ɗum action kañum miijoto ko holko woni hen gartam oɗo saaha holno watte aɓe paama ko woni ɗum ɗon. ɗum gonɗen wadde ni aɗa andi sika yeehi sa yii société o miɗa yoɓa radio ji hiɗi kaala miɗa waɗa émission ngaji ko yo yimɓe keɗa paama so wonani ɗum sohlayi raison ngaji ɗi miɗa toon soodi émission ngaji ganduɗa ɗi ko codte ko par semaine mi waɗi ɗum ganduɗa ko wayno Tamba codmi émission radio ko hitande lebbi 1 ko pour findinde yimɓe ɓe aduna sikine yaaha moƴƴi ko jaada gonda aduna aɗa andi jomiraɗo joom bawɗe waɗi hakkille waɗani hakkille o ko panuji waɗanima bibji woni bone fof noon ko jaaha ha panuji hakkille ɗi puso panuji hakkille pusde woni an ko hanki ko tan ɗo wondo ɗo ɗon pondata aduna woni non aduna suba fof koko yahata temps o koko jahowo donc moƴƴi ko jaada aduna hande gonɗa gaynako gonɗa demowo gonɗa gawowo yoɓe gandu aduna koko change il faut nina aduna o wayi ɓe jaara noon ɓe jeeya gartam koye maɓɓe ɓe jeeya gartam ɓesgu maɓɓe ɗum noon wawi ɗum ko premièrement que d' abord nanadirde jokkere enɗam gonden d' abord so en gondi ha paari ndendinen miijo men liggoɗen kadi liggey kala tawɗa liggey ko dewal Allah neɗɗo dewal mum Allah wawa moto liggey ala hen kadi lelode mbo sippiraka ina saɗi liɓ wonde dow malla tan haɗa waɗa audio ji WhatsApp ina heewi ko nafi waraka WhatsApp waraka koye naftarede nde wona jooɗode tan haɗa waɗa audio ji haɗa haala ka anda walla haɗa photo yimɓe ka anda wona ɗum WhatsApp wara société darnude ɗum ko namni ko gueɗe tati namni ɗum ko expérience namni ɗum ko gandal namni ɗum ko ngalu ko ɗum namni société parak fendayi ko fedande parak fendayi fedande gonɗen ko liggade gonɗen ko darnude société pour hande men janga men actionnaire uji men suudu men SAS kala actionnaire woni debbo woni gorko miɗo ɗum yetta miɗo ɗum jaara mi golle maɓɓe joɗɗe kono miɗo noddi yoɓe ɓuuri arɓe naata société he ko société maɓɓe. Président en tini saaha wonɓe ko wayno Europe walla Amérique ene goyto saaha to banggue neldugol ngol ene waɗaɓe feere mbete société o ne jogui miijo newnadeɓe ɗo ɓuurata wawde wersude action ngaji mabɓe ha ɓuura wawde waynodeɓe walla ala. Bon ɗum ɗon en haɗa andi aduna o koko change si tawi no mbannoɗen société o avant 2002 avant 11 septembre tawi nden société o watno ɗum no wemno kono hande ɗo gonɗen ɗo no aduna o yarata ɓe mbawi sooru action ngaji tan ko neddude ɓe codane ɗo par ce que en mbaɗayi compte aji étranger ko ɗum waɗi ɗum joni wadde compte étranger hina namni ko liggey kewɗo sa ƴeewi ɗum jarayi ɗum donc kala gonɗo lesdi ndi mbawɗa won fof aɗa jogui bandiraɗo gonɗo ɗo walla sehil gonɗo mbawɗomo sodan action si yeehi noon ha société o darna waɗi liggey société o no wawi yaha jogo compte dowla Amérique lesɗel dowlaji Amérique mo jogo toon compte Europe mo jogo toon compte Canada mo jogo toon compte Asie Afrique kala lesdi hemo jogui droit jogode toon compte si tawa hina waɗi mengo wotkomo naɓata toon tawi joni heɗen toon jeeyowo marchandise hina soode toon eɗen jogui droit wadde toon compte ko noon société yarata
eyi président eɗen nganndi sénégal ene heewi ngalu ngalu wonaa tan kaalis so a yihii hannde taggal daande maayo ngoo fof maayo ngoo nan toon so a yihii ndar maayo ngoo nan toon woni leyɗeele woni région ŋaaji geeƴo nan toon mbele ɓen ɗon wonɓe toon eɓe jogii information wonde eɓe poti waawde soodde action ŋaaji e ndeer société o haɓe mbaawa naftoraade reniru ferlo kadi kosam parfois ko mbaa rufee e leydi ɗum ɗon fof hol yiyande ma heen haa ɓeen mbaawa arde tawta ni hayɓe eeraka ɓe ngara tan ɓe mballondira e société o ɓe mbaawa naftoraade heen a jarama Amadou Issa Kane ɗum woni ko kalami subaka fof ɗum woni mbiɗa sooda émission ŋaji pour ɓe paama aɗa anndi kaalis mi wi on tout le temps min mi gumayi kaalis woni ngalu min ngalu ko yimɓe gummi woni ngalu kaalis noon ko uti ballatɗoma wemnanma ko liggotoɗa ko kadi ko heɗum takata yimɓe ligga pour mbawa humto haaju ma kaalis kono sa dañi yimɓe ɓe mbaɗɗa juɓɓudi kaalis dañe kono kaalis gonduɗa liggey gonduɗa juɓɓudi yimɓe dañ yimɓe d' abord jiidon enne juudon vision mbason won égoïste kala ɗo tawɗa ɗum ko caɗele addata woni neɗɗo ko hoorem tan miijoto sa yiɗi andu ha ɓurti a wontat égoïste sa yiɗi dañ ha ɓurti a wontat égoïste ɗum taki société sohli ko yimɓe waɗɓe souple sohli ko yimɓe heɗotirto sohli ko yimɓe ɓe ngannduɗa ƴeewoɓe intérêt société o wona intérêt maɓɓe personnel ɗum taki mbiɗa yiɗi société o yaaja lakde he fof ɗum taki mbimi yo imma less toɓɓa dow yimɓe ɓe gooto fof ɓe waawɓe naɓoroɓe ɓe ngala non seulement naɓoroɓe jawdi mais naɓoroɓe gandal findinoɓe jannginoɓe mecce ɗum ko ngalu jannginde neɗɗo mecce ngalu ko ɗon haaɗi findinde neɗɗo ko andana ngannina ɗum ko ngalu ɗum ɗon woni vraiment ngalu ko ɗum noon immin suudu men SAS wadde feere sukaɓe men mbawa mecce wadde feere sukaɓe men ganda koye maɓɓe wadde feere sukaɓe men jangga école wadde feere sukaɓe men gona neɗɗo gooto wadde feere sukaɓe men goma lesdi maɓɓe hande ɗo sa yehi dane ma ndiyam no woodi nangue no woodi lesdi no woodi ɗum ko juɓɓudi tan manque juɓɓudi ndi noon eɗen tori Allah wadde ɗum par ce que président men Macky Sall ko gila ari e lesdi he on jiino avancement no waɗi on jii golle ɗe waɗi no waɗi golle kewɗe ɗe waɗi yimɓe kollirtaɗe mais o woni ko liggade jemma ñalom enen ko ɗum woni suudu men SAS garɗen ballodirɗen laamu Sénégal hono mbaɗaten ɓiɗɗo africain fof yiya hen hoorem ko woni ko ɗo Sénégal ɗum wona Mauritanie ɗum wona Mali ɗum wona Guinée ko ɗum woni suudu men SAS tigi tigi hiɗon laaɓi ceerno Abdoulaye Sarr président a jarama nde gadduɗa ngoɗo hen miijo no wayi mawnude sabu sa haali ndema e awa e gaynaka e fittoram golle a tongi leydi nde gadduɗa ngoɗo miijo kolɗa mawɗo leydi o caggal kanko hoore makko o nodditi ko place Sénégal émergent holno yiiri ɗum kanko o welti hen ha feewi o wi mi continue golle ɗe mbatta ɗe no moƴƴi kadi ɗo ɗo gonɗen hannde eɗen jogii technicien laamu mbo totti en heɗen ligga damu président waɗi ko waawi o totti en technicien o woppi en kadi koye men heɗen liggoo no jiɗɗen yo société men yaaru donc alaa ko mbatten si wonaa yettude ɗum kama gouvernement mum vraiment heɗen ɗum jetta kama gouvernement mum kono heɗen noddi yimɓe ɓe yo ɓe ngara société ɓe naata société ɓe njeeya société sukaɓe maɓɓe liggoo heen société hannde mba darnaten o mi wi'ay créé mba darnaten o sika dari min gummi mamba ya ha aduna o tanka nangue fuɗa hen moto ma inde hembe ɗo a jarama président mboɗo ɗamini hewɓe ma paam ko kalɗa ɗo henna ko saabu aduna woni koye wahlade hakkude ndema e awa e gaynaka an a ari a tongi ngoɗo henno miijo no wayni tene yimɓeɓe foof hande dañi hewɓe nottiɓe ne ndewe maɗa eɗen mbiyanno kewɗen tan umminirde hunde tan ko cas tan yettode mum ko ndeng holno jiɗɗa ngol konngol eyyi ɗum ha hewɓe sake même équipe Sénégal football équipe nationale sikene joué yimɓe fof koɓe entraîneur uji ɗum ko probléme Sénégal goto fof wi mbiɗa andi donc wiide mbiɗa andi wadde ɓuuri sa wi mbiɗa ande ɗemgal ɗum fulɓe mbiyata jidde ittata yaware a waɗat yimɓe je tawi mbiɗa kaɗa andi waɗ hande suudu men SAS yimɓeɓe miɗoɓe yetta miɗoɓe jaara yimɓe fof heɓe gon jiidi yumma heɓe jiidi baaba gonɗen ko liggade te ko mbatten ko yimɓe fof jiirat gite maɓɓe enen en mbaɗayi en koyɗayi ko mbaɗɗen ko yimɓe jii en jii CRMɓe men en jii commission ƴeew commission CRMɓe ɓe ƴeew porte parole uji CRMɓe
wiye porte parole Gettu Ar, wiye porte parole Lobbudu Sik Amandia, wiye porte parole Ndogan, wiye porte parole Galle Tal, wiye porte parole Medina Gounass, wiye joni porte parole Kosek, wiye porte parole Digan. Ɓen fof ko immani ɓen kalato ko kalata ko ndigal seremɓe maɓɓe, ko ɗemgal seremɓe maɓɓe ɓe jahata, kosɗe seremɓe maɓɓe ɓe jahata. O société ngalu ombo mo jogi que Sénégal heeɓi ko indépendant mi yiya société dañɗo ɗum. est ce que ɗum ko yettere Allah, ko yettere Allah. Président so tawi en garti to banggue ndema, eɗen gandi ndema kañum jogui leydi hakkude Afrique fof no wonno leydi ne heewi. Mbete oɗo saaha joni mo gonɗen société o omo jogui jokkodirat hakkude makko e commune aji ɗi. ɗon hande eɗen jetta Allah, Sar Abdoulaye julɗen Seydina Mouhammad alayhi salatu wasalam, jetɗen jinnam men, heɗen jokkodiri e maire uji he. ene woodi hay maire uji baɗɗi engagement ma ɓe coodan mais commune aji maɓɓe action ngaji ɗum aɓen jogui document ɗi heɓe liggo. ɗum ko goho. ɗiɗi, président Fari Silata Ka mo ganduɗa o gandal ɓolal wone hoore mum, kam jogui relation société o hakkude heɓa maire uji ɗi. ene woodi maire uji bindaɗi pour ɓe mbeeɗa lesdi, ɗum e waɗe. maire uji ɗi bindama pour ɓe mbeeɗa lesdi ɗo société o liggoto. ɗum ɗon ko président Fari Silata Ka jogui ɗum, e ɗum waɗama. ɗum taki mbimi so yimɓe mbi heɓe hoɗe fuɗɗoto ɗum jakat kam voilà. eyyi Alaji Abdoulaye Sarr, ene wayno questionnaji meɗen hankkadin kam fandima gasde. eɗen mbawi tan eɗen jetta Allah, eɗen jetta le président Gadiel Ka caggal nde wi eɗen gandi kay Sénégal mawɗo leydi ndi hormo ɗum no Sar Abdoulaye Sarr wiidi ko Sénégal émergent ummin ɗum, woni wadde feere ha yimɓeɓe mbawa darade, mbawa kadi gollade, kadi gollana koye mumen. hande oɗo saaha sukaɓeɓe eɗen gandi eɓe keewi ngamela, kadi eɓe utilisé kadi produit ji kesi no mbiɗa joni joni koyene WhatsApp ni, beele ngamela ala e mabɓe kamɓe sukaɓeɓe pour wawde ruttade e ndema e gaw e awo e gaynaka. eyyi ɗum taki suudu men SASM Amadou Issa Kane, ɗum aɗa andi ko ittata ɗum, a waɗat yimɓe jiɗɗo wona haala. ko mbatten ko suudu men SAS en mbaɗi raison fof, woodi ko waɗa ɗon sukaɓe liggotoɓe hen ɓe jiiɓe en gartam maɓɓe, heɓe daña gartam, mbaɗi galleji maɓɓe, heɓe liggo, heɓe joɓe. ɗum takata jangga ɓe amnoɓe jaaha liggoyo. ko liggey, ɗum taki mbimi société ko liggey o ɓuuri haala ko. ɗum taki tout le temps meɗe wi yimɓe golle ɓuuri haala, ko ɗum gonɗen wadde. président minen kam komin ɓuuri wawde yiide e nder leñol men, mi arta tan e leñol kono ko Afrique fof tan min ɓuuri hewde yiide ko jarlitiɗo taw komo ala ngaalu yarlitone haala nde tawno ala baɗal. kono min kewani yiide joom ngaalu rutto kadi yarlito wadde société, rutto kadi yarlito erade yimɓe gaare nottoɗe oɗo société, taw kadi ganduɗa yimɓe so nottima kam fof kadi koye maɓe gartata. mbete a tinani hen teddedi. Sar Abdoulaye Sara jarama, eɗen jetta Allah, juuleno Seydina Mouhammad alayhi salatu wasalam, jetten jinnaɓe. taki en tinayi teddendi, jinnaɓe neeri en ko noon, ɓe neeri en kala ko dañɗen yo en ndennu ɗum e yimɓe he. aɗani neɗɗo kala no neera noon mawnirta. ɓe neeri en kala ko dañɗa a rendin ɗum e banɗen, ɗum woni ko jeyɗa. donc ɗum taki mi tinayi teddeni ɗi, par ce que ko mbaɗanmi ko hande ko dewal Allah jeeya. wadde feere suudu men SAS, a wondeɓe men, a yaadeɓe men fof mbaɗa ko ganduɗa ko sukaɓe men hande, a sukaɓe men génération garo naftoro ɗum wona modèle. aɗa andi hunde sika ɗum wat moƴƴi jogo idole. suudu men SAS jiɗmi ko wona idole génération garo, tawa ko Roye Kane ko ceɗɗo wiyata ko, tawa ko neɗɗo ko ganduɗa ko woto mbaɗɗen ɗo génération garowe, oɗo génération waɗin ɗum ɗo vraiment ɓe ñemba ɗum ɓe mbaɗa ɗum. a jarama président, ko ɓuuri hewde ko nannaten e société ji nottoto ko inde jomum. ha tenti ko wayno hande won société ɗe jiiɗa haalde inde mumen ko inde jomum heewi nottade, kono an garɗa mbiɗa suudu men oɗo saaha mo gonɗen, hol haqqille mo joganiɗa ɓen hirjinoɓe suudu men bo dariɓe ne kirjino ɓe, hol darde poti kadi darade ha haqqille majje mabɓe ɓuura yajje e hirjinde. Sar Abdoulaye jarama, ɗum joganimeɓe tan miɗo wi yoɓe jokku juɓɓudi, yoɓe jokku courage moɓe joguino o, yoɓe ɓesdu, par ce que koɓe mbaɗata ko heɓe hen ndewa Allah, kadi ko darno fewnude hande maɓɓe a génération maɓɓe, ɓiɓɓe maɓɓe tanoɓe maɓɓe aroɓe.
ɗum ɗon ko liggey suudu men SAS vraiment équipe o mo gondumi miɗo ɓe yetta neɗɗo hen fof noon gorko hen debbo actionnaire o yombo wona actionnaire yo heɓorɓe ara miɗo ɓe nodda yoɓe ngar ɓe jeeye suudu men SAS tere o dépri ɗombo gaar ɗombo ari fof noon wodat jippiɓe woda jolɓe ko noon société yahrata miɗo yiɗi yimɓe fof yoɓe ngar ɓe jolo eyyi Sar Abdoulaye Sar a jarama président eɗen gandi rewɓe ene kewi wiide ko juuɗe ɗiɗi kaɓɓata wudere beele hannde jeunesse o ko fati e rewɓe walla jeunesse ko fati e worɓe beele hannde kamɓe eɓe naati hen tigui rigui e projet o e yiyande ma a jarama Amadou Issa Kane rewɓe naati hen ko moƴƴi kadi miɗo noddi yoɓe ɓuuru naat par ce que hannde rewɓe heɓe jogana nder suudu men SAS programme mo ngannduɗa jinmi ko rewɓe jiiya hen koye maɓɓe no feewi bange fof noon mba memɗa ko wayno cuubuji ko wayno commerce ko wayno ko yeeyde kosam en ko wayno heɓe mbaɗana réservé place uji ha heewi pour ɓe mbawa hen heɓe gartam woni mawɗo noon yo kurko ɗum tagi min nodda rewɓe yoɓe mbaɗ groupe aji joguiɓe groupe aji yoɓe ngala groupe aji yoɓe ndenno ɓe gara suudu men SAS ligganɗen hande men e jangga men jaram président golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe siftinde on gonɗen koye yewtere suudu men kono hannde suudu men koko ari yillade ɗo bureau président suudu men SAS woni Alhaji Abdourahmani Ka mo ganduɗa yiyande mum ko yiyande mawde no feewi gonnoɗo ene rewa Allah jamma e ñalawma ene maha jumaji ne nawa yimɓe Makkatul Mukarram ñammina yimɓe kono noon holliri haɗani ɗon tan ko jogui ko alay saago ara wallodira e yimɓeɓe enen kala gonen neɗɗo goto en nani ko haali joni holko wi wonde ɗo henna tan so tawi uddi o wawi udduɗo joni société o fuɗɗo golle muɗum kono noon foof artata koye makko saabu so tawi woni a dañi action kewɗo sembe no feewi ma waw dañde hen kanko hayso tawi omo daña hen annene kadi daña hen ko ɗum woni ko yiɗi ɗum woni ko yiɗi famminden ɗo henna ko hunde wande fayida no feewi président erango ma faade e ɓiɓɓe Afrique naɓe kala yewtere men ari e gasde ɓiɓɓe Afrique kala ɗo ɓe mbawi won a jeɓɗo émission o miɗɗum salmin miɗɗum yetta miɗɗum jaara miɗoɓe nodda yoɓe gara suudu men SAS ɓe ganduɗa ɓe en jiida mabɓe lesɗele ne hay soɓe gara suudu men SAS miɗoɓe nodda yoɓe mbaɗ modèle comme suudu men SAS par ce que ko ɗum fewnata hande men fewna jangga men te miɗo gummi suudu men SAS no mbaɗɗen ndu hay tubakoɓe ma ɓe mbaɗ ɗum e min ko ɗum gummi si ɗum yawti noon vraiment miɗo yettuma Sar Abdoulaye émission o ne jogorɗamba yimɓe fof ɓe jetta ha arte min noon miɗo mi yetta liggey kandenɗo liggey joɓɓuɗo mo mbatta o suudu men SAS subaka fof haɗa ɓuura sawar subaka fof haɗa dare suudu men SAS haɗa yette haɗa jaare jarama ɗum noon musidɓe tedduɓe Amadou Issa ko jiɗɗa ɓeydude commentaire président taw ko an eyyi eɗen gandi président suudu men SAS Alaji Gadiel Ka oɗo projet ko projet baɗɗo fayida eɗen gandi sukaɓeɓe ɓe no mbiɗani maɓe kirjine mbawa arde projet o ɓe mbawa kadi gollade en saabu ɗum en kalino guila adan en mbino ɓamtare immoto koye junngo joomum en jii kadi président de la république ene walla kadi projet ji o waɗi ha heewi e nder leydi Sénégal te eɗen gandi kadi jokkodiral ma e président de la république son excellence Macky Sall ko fayidagal tan e fulla e jaam woni ɗon eɗen ñaagui Allah kadi nde ɗum yarata yeeso ha moon fof kadi wawa dañde hen ko yiiɗi ko hande oɗo saaha ala no mbiyaten sukaɓe sona yoɓe gar e société o suudu men ɓe mballodira kadi hol erago ma cakkitigol faade e jeunesse hande Sénégal Amadou Issa Kane a yettama jarama vraiment golle ma kanɗiɗe ɗe mbaɗata Walfadjri golle ma kanɗiɗe ɗe mbaɗata émission suudu men SAS darne ma vraiment haɗa yette haɗa jaare ƴeragam tan ko sukaɓe men yoɓe gara suudu men SAS yoɓe gandu ko heɓe jeeyi suudu men SAS neɗɗo ko jeeyi woto fata nodde kala bawɗo yo ar bokka suudu men SAS miɗo salmina kala actionnaire suudu men SAS ɗo woni miɗɗum yetta miɗɗum jaara miɗo yetta coordinateur uji ɗi miɗo yetta équipe o miɗo yetta porte parole uji ɗi miɗo yetta CRMɓe men ɓe ganduɗa subaka fof heɓe du'ano suudu men SAS mi accayi hen hay goto mi accayi hen hay goto wona gorko wona debbo membre suudu men SAS fof no jette ne jaare assalamu aleykum wa rahmatullah ɗum noon président golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe yewtere men gasi ha laaɓi kayre kala e welde nde tawno so tawi min joddima e président suudu men min kaɓata koko wi ko neɗɗo ko gandal ɓolal mboɗo heewi wiidemo e kala saha hoore nde so ƴeewama ma dañ gueɗe kewɗe tawi toon ɗum noon so tawi en dañi neɗɗo
jarlitiiɗo jankiniiɗo coftuɗo mo haaɓaani enen en potaani haabde joomum haaɓaani ɗowde en haaɓaani hettaade en haaɓaani yaadude e men tene kadi société ji ɓurɗi mantinaade e aduna ɗi ene anndi ne heɓtini heen ne heɓtina heen ene jogii jokkondire firti koko Yaya Pam wino ñanden ko en dañi tugnorgal so tawi en jaɓi ɗum noon erago men ko enen kala tinnoɗen gonen kurus gonen neɗɗo gooto Allah subhanahu wa taala walla en musidɓe tedduɓe aadi men ko alit paada so jomiraɗo hoddiri ɗo e nden yo jaam jogomi jogo moon